yewtere nde ala ko wiyata en so wona ko bela enen julɓe ɓe so eɗen mbaɗa jaayndiyaŋkaagal beele en ɓortat wutti men diine o joñanɗa ha gasɗen wadde jaayndiyaŋkaagal men ɓornoɗen wutti men diine o yewtere nde walla titode yewtere nde wi en ala sabu ko hadisa wi en ni moni foof wonko halfina moni foof wonko aynata janggo e jaam o namditte tan koko halfinano ko o namditte tan koko aynanno ko enen holko gaynaten ko konngol holko kalfinaɗen ko konngol janggo so eɗen mbiye moni foof iqra kitabako janggo deftel ma mbiyeteɗa tan ko haaltu ko kalnaɗa beele ko kalnaɗa ko koko rewi Allah beele ko kalnaɗa ko koko jokkata en nam beele ko kalnaɗa ko beele yo en paam wadde enen won ñawirteɓe jalamu men won ñawirteɓe jamberu men won ñawirteɓe ɗum koɓe gollorto goɗɗum enen janggo ñawirteɗen ko holko mbinoɗen walla holko bindunoɗen wadde tawde nden ñawore e nden ɗon ñalande eɗen poti wadde ɗum eɗen poti andude holko bindeten e holko kalaten ko adine nden ɗon ñalande ina yonta holko ɗum firti ko enen suɓiɓe wadde jaayndiyaŋkaagal hay goto e men wawa ɓortude wutti mum diine ha gasna wadde jaayndiyaŋkaagal ƴettita kadi wutti mum diine ɓorno enen ɓe arɓe ɗo e Madina Gounass ko jeeyaɓe e gonɗinɓe wonde a wawa ɓamtude leñol ngol joña diine o a wawa ɓamtude diine o tan mbiya kadi aɗa joña leñol ngol saabu diine men e pulagu diine men e ɗemgal ngal toɓe ummidi to ina woɗɗi wiide hande ina serda ɗum ina satti hayto banggue kelme kutorteɗe to l'islam e jaayndiyaŋkaagal joni Aboubacry Ba mbo RFM Mbakke haali ɗo konngol ɓarorgol ngol tugnori ɗen e balɗe ɗiɗi ɗe mbaɗaten ɗe heblo ngo taw ngol ɗon konngol ko kañum wi en holno potɗen siforade e holno potɗen waade e nder golle men ngol konngol jomiraɗo subhanahu wa taala ngol tawaten to suuta hujra wi en ko ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalati fatusbihu ala ma fa'altuhum nadimi enen jayndiyankoɓe jomiraɗo rewni konngol e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi en enen jayndiyankoɓe e hey mon onon jayndiyankoɓe gonɗinɓe so tawi perkowo ari e mon so tawi puntowo ari e mon so tawi penowo ari e mon somo haalata gonga ari e mon so manipulateur ari e mon so gadduɗo nandanti rumeur ari e mon laɓɓitino ɗe fata bayyenu kabaru ko adinde oɗon jagdam so ɗum ala conséquence o ko oɗon mbawi firtude rendo ngo gonɗon ngo e dow taw rendo ngo ni ongo firto taw ngo tinani ngo matani koye kabaru ma o tan ɗum rewi holko ɗum jibinoyte janggo jibinoyte ko nimsa an baɗɗongal baɗal saabu ma ñaawe ɗo ma ñawoyto e nder ɗum ɗon ko mbaɗɗa holko ɗum firtata ko responsabilité mbo joguiɗen e caktirɗe men Ablaye Walle Ndiaye jarama darnude galle baaɗo ni labeede mo heewani ɗo tawate e radio ji privé gondi e nder leydi Sénégal fof mo heewani ɗo tawate e radio ji mawɗi gonɗi ɗo fof mi haalani kam radio ji communautaire o darni ɗum kono o darni ko darni ko eɗen mbawi wiide ko mbaadi ndi kono noon lowdi ndi le contenu ko wonata ko nder ko enen ɓe o darnani ɗum ɓe hol jikkuji ɗi poɗɗen jikkade tawa en jaltani l'islam men tawa eɗen mbaɗa meccal men ɗin jikkuji noon ala to ɗi mbawi wonde so wona ko kalɗen ko aya alqur'ana mo kalɗen o ɗo so tawi ari e mon kabaru so tawi kon neɗɗo are mon fasigi ina addori kabaru so tawi fasigi are mon ina addori konngol ngol wona gongo ina addi compte rendu mum ko adinde oɗon mbaɗa réagir ko adinde oɗon jaltina ɗum ko adinde oɗon paccira ɗum fata bayyanu laɓɓitina ɗe ɗum ɗon woni jogitari woni konngol ɓarolgol no Aboubacry wiri ni tuggi formation oɗo faade kala ɗo ɗum foti faade ko kañum foti wonde jogitari kala jayndiyanke
waɗe hoore mum so neɗɗo addanimo kabaru sa heeɓi vocal sa yi vidéo o caraɗo hade ma ɓenninde hade ma yawtinde ɗum hade ma gongdinde ɗum hade ma nawde ɗum banggue goɗɗo e groupe goɗɗo mo jeeyeɗa fata bayyinu andu taw mbaɗa ina gonɗi so ɗum ala sa ɓennini ɗum ko ɗum wawi jibinde e nder renɗo ko to banggue battane foof ya faam ko an tikkirondi oɗo aya mbimi ko kanko tan yoni e tongude e haala dabɓo wonde kala jayndiyanke yo yooɓo ngol ɗo konngol joni noon eɗen mbawi wiide ni wona jayndiyanke tan haala saabu hutortoɓe hankkadi kaɓirɗe kese ɗe tolno innama aade e hakkille mum Allah yettini ɗum ɗo addi ɗum ɗo ɗo udditi ɗum ɗo saabu Allah ina wayno jooɗota ha jamanu faama hakkille yontiɗo tan adda kesum yejjitinma kiiɗ ɗum wadde yo en paam ko hakkilantagal e tolno fama muyo innama aade yettini en hande ɗo Allah addani en ɗeɗo caktirɗe ɗe kutorto ɗen to banggue réseaux sociaux e fannuji goɗɗi kono wona radio wona télévision wona jayde bindol wona réseaux sociaux wona Facebook wona WhatsApp so tawi neɗɗo addema kabaru e kala ko wawi wonde so tawi o addema kabaru hade ma gonɗinde kabaru o saabu gonɗinɗi haɗata neɗɗo holkisaɗi hoolare neɗɗo haɗata neɗɗo holkisaɗi so tawi o addema kabaru o hade ma wiide aɗa ɓennina vocal o hade ma wiide aɗa yawtina vidéo o hade ma wiide aha kay ko ɗum gonga saabu mi yii saabu karallagal innama aade hande addini ɗum nde neɗɗo ina sengta hoore hamme senga ɗum e hoore gelongal haalna ɗum ko wona ko haali tawde noon fasiqagal ngal ɗon ngal jomiraɗo wi ina woodi e nder oɗo ndeɗo windere eɗen poti wadde kala ko are men fata bayyenu laɓɓitinoɗen gande go ɗum ko kulhuli ɗe joguiɗen e fusde rendo men saabu rendo ala ko fusata ɗum so wona ko wayni wadde yo en paam ɗum ɗo ko konngol ɓarorgol ayeje ɗe noon ina keewi e nder alquranil karim saabu sa ƴeewi tan jomiraɗo kañum e hoore mum e nder qur'ana ma yi arti e konngol kumpitiɗo laabi kewɗi te kumpitiɗo o woni alkhabir o hen sahaji ardatomba ko le sage connaisseur woni mo ganduɗa o ko pewɗo kumpitiɗo hen sahaji ko alimul khabir woni ko gando kumpitiɗo holko ɗum firtata hen sahaji ko latiful khabir woni ko beɓnowo kumpitiɗo holko ɗum firtata haade kumpitiɗo woni ɗon ko peewal woni ɗon ko gandal woni ɗon ko latifu ne wuyo wadde holko ɗum firtata e nder jikkuji jaayndiyaŋkaagal haade ma humpidde saabu kala kumpitowo kumpitata ko e nder kumpital kumpitiɗo woni jomiraɗo subhanahu wa taala kono haade ma yettade khabir o tawa ya faam alim nan ɗon latif nan ɗon e hakim nan ɗon wadde an jayndiyanke o jogoɗiɗo jikkuji taw won newiɗo newnowo e nder jilugol ma kabruji won neɗɗo mo ganduɗa ko pewɗo woni hakim etade wonde hakim foɗanade ɗum e nder jilugol ma kabruji kono kadi andu ko kabrata ko sa andin andu ko kabrata ko won alim ha gasna ndi puɗɗa yawtinde kabaru ƴewni ko jiidade tan e indi jomiraɗo habir nde nde arde ni ari e maale ida fatu nde arani tan ende sengti banggue nde ari ko e maale ida fatu sa so yawti ɗum helmere kabaru nde e hoore mum sa ruttima e alquranil karim ma taw helmere nde ari toon laabi 21 e nder alquranil karim holko firtata ko enen joguiɓe hande rokkoɓe kabaru ɗum noon somi haali wona jayndiyankoɓe tan hankkadi ko moni foof enen rokkoɓe kabaru ɓe yo en paam ndeke wonko ñemtinten kono noon eɗen jogui ruttorde nde poɗɗen wadde ruttorde men adande ko adini ko janggaten ko e école aji ko adini ko janggaten ko e ɗiɗo hebloji ruttande men adande ko jomiraɗo subhanahu wa taala ko haalani en alqur'ana ko so ɗum ɗo ari e mon haade ko oɗon mbaɗa ɗum ɗo mbaɗe ni ɗum ɗo woni hankkadi daɗɗude nde ponde wondi joɓari kala jayndiyanke
yanti hen sa ruttimo e nder ko wiyete éthique et déontologie. Éthique déontologie woni jikkuji jayniyankagal. Sa janngoyi ɗum ko gonga éthique janggetaki. Déontologie non no jangge. Déontologie woni l'application de l'éthique. Woni ko mbiyetɗa ko jikkuji ɗi holno tabbitinirta ɗum. Janggetaki éthique o woni jikkuji ɗi. A nehdete hen, a jibnidete hen, a mawnidate hen. Kono sa ƴeewi dennagal jikkuji biyeteɗi janggateɗe nder école aji en mawɗe so CESTI, so ISEC, so ISIC, dennagal jikkuji janggateɗi toon sa ƴeewi ma taw aɗa wawi wiide jomum men poftine min diine amen adi wiide ni. Kala ko jikkuji biyaɗe jayndiyanke woto siforo ni ko taw diine men wi en woto siforo ni. En limti hen e nder heɓlo ngol jikku mawmaw. Jikku mawmaw. Hani hadis o wi en natata aljanna mbo ganduɗa ko foti no gabbel zarra e mawmaw nani e nder ɓerde mum. Enen so en jangoyi to ko janguɗen ko e nder école aji mawɗi ɗi wi en ko yo en ndenta mawmaw. Ko janguɗen ko e école aji mawɗi ɗi holko wi en ko yo en nuun. Kono école aji tampini koye men hade mabɓe haalde ko tawa diine men wi en ko ni ciforto ton ko ni poɗɗon ɗum. Holko jiɗɗen wiide jayndiyankoɓe wonɓe ɓe kala nde en peewani, kala nde en nunɗani, kala nde en mbaɗani ko poɗɗen ko wadde wona tan ni jayndiyankagal jamfiɗen gadiɗen jamfani ko diine men. Sa rewi diine o no fotiri ni saɗa waɗa kabaruji aɗa itta hen gueɗal diine o ha timmo ma andu lege kala nde gofɗa lawol jayndiyankagal tawat ko a woofi en même temps lawol islamiyankagal. Ɗum noon koto banggue jikkuji biyaɗi ɗi mawmaw yo ummuɗon. Te eɗen gandi mawmaw o mbiɗa sikki o ari alquranil karim hakkillaɓe 49. E bonande ha wonde hen e ko woni hen ko poɗɗen rentade fof. Mbiyeɗen enen e nder école aji men ɗi janggaten ɗi yo en nunɗu e nder kabaru. Yo en nunɗu e nder kabaru mo dokkaten o. En gonanani ma Samba, en gonanani ma Demba e nder kabaru. Wadde ɗum ɗon sa ruttimo to wiyete ko l'équilibre de l'information ko ɗum janggate to e nder école aji ɗi kono ko tawa jomiraɗo subhanahu wa taala wi en yo en nunɗu ko adi école aji ɗi nana wi en yo en nunɗu. Holko ɗum firtata ko so en jikkimo jikkuji diine men e nder diine o e nder gollal men en jikkimo jikkuji jayniyankagal. Wadde hen sahaji ni jarani ko eɗen paggoyo e holko CESTI wi, jarani ko eɗen ƴeewoyo e holko ISIC walla ISEC wi, jurniten tan holko diine men wi. Ndentoɗen mawmaw gonen yankindiɓe koko jangatete école aji to yeti, gonen nunɗuɓe kono kadi gonen gonɗuɓe. Te eɗen gandi so en mbiyama yo en gonɗu gongo ko ɗo kadi goɗɗum ko jangaten ko saabu nunɗal ngal ina yaadi ɗon e ko wiyete jamburagal. Ha hen sahaji ni namditeɗa hoorema jamburagal woni la neutralité, wonde neutre e hunde. Hen sahaji ni namditeɗa hoorema beele neɗɗo ina wawi wonde neutre e hunde. Beele Abou Ndiaye almudo Tijane o, almudo Madina Gounass o, beele somo rokka kabaru Madina Gounass omo wawi wonde neutre jambur. Omo wawi wonde neutre. Ɗon ɗo haali gongo tan o haala ko waɗi ko o haala e les faits. Ko woni jamburagal ngal. Ngal ɗo jamburagal noon mbawɗa wonde ɗum tan ko nde kalɗa les faits. Haalde les faits noon woni haalde ko gonɗi ko waɗi ko. Heddo noon to banggue école aji ɗo ina jangguina en ko ganduɗa ko diine adima en ɗum jangguinde. Holɗum woni oɗo kabaru so arema so tawi sa werlimo mo e nder rendo ko bonnata ko ɓuuri hewde ko fewnata ko wat feere mofta kabaru. Taw ko diine men adi en wiidi so en gandi ɗum ɗo ko kalaten, so en kaali ɗum koko fusata rendo men yo en ndento haalde. Woni jayndiyanke o e nder équilibre de l'information omo wiya yo wat jerodiral e ɗetodiral beele oɗo kabaru so yalti moƴƴere makko ɓuuri hewde bonande makko e nder rendo. Woni kelal ngal haali nane konngol ina bonno ko fetel wawa bonnude, ina fewno ko fetel wawa fewnude.
joni wadde en paami dendagal ko daroyete to banggue jikkuji dendagal ko daroyete toon mbiɗen tan ko yo en jikku jikkuji l'islam ma taw so mbaɗi ɗum tan tawat en jikkimo jikkuji jaayndiyaŋkaagal jarani ko eɗen tampina koye men ɗum ɗo noon holko firti ko hande e nder réseaux sociaux e nder Facebook e nder WhatsApp e nder gaɓɓirɗe ɗe kutortoɗen ɗe gam egginde kabaru gam yawtinde kabaru gam haalde wadde vidéo ji ne nelda gam wadde so tawi tan wonko dartatene hen goɗɗum ko wona ko ina nafta renndo ngo wona jaayndiyaŋkaagal janfiɗen gadiɗen jamfade ko l'islam men jiɗɗen wiide toɓɓere nde ko nde wotere woto sikku aɗa wawi wadde jaayndiyaŋkak an julɗo o saabu ya ayyuhallazina amanu o noon haaldata koye gonɗin sa waɗani ko wiya ko tan firti ko an a yalti gonɗinɓe hankkadi noon ma taw aɗa jogui liberté ma walla aɗa jogui repère walla cugnorde wonde kono ya ayyuhallazina amanu kam haaldata koye gonɗinɓe te enen gonɗingol men adi natgol men école aji e janggoyde jaayndiyaŋkaagal tawde ko ɗum ɗon noon e nder gonɗingol men kala ko eɗen golla hen so en ƴeewima en taw guesa ba hullama ha gasi to banggue diine men so en duttimo e qur'ana so en duttimo e hadisaji dendagal gueɗe ɗe nana jamiri en holno poɗɗen siforade no poɗɗen wurdude e nder rendo men beela eɗen mbasa fusde rendo ngo saabu eɗen gandi radio ji e téléji kala ɗo nanɗa fitina mawni e nder aduna o ko radio e télé addi kala ɗo leyɗele pussi yimɓe ne keewi rokkude radio 1000 colling ko kabaru goto information goto 1994 woni sababu joɓugol fittade temedde 4 ujunere innama aade ɗum noon ko keewi 1000 colling so tawi en dokkama huɓere wani ni labayade en naati nder ina ɓuuɓi ha maayi en dewi ɓuuɓol huɓere nde tan eɗen cikki ko belɗen fo kaalen tawa en dutta en mbaɗani joɓnorɗe to banggue diine men ganden eɗen jogui caɗele nani kadi no mbiyeten fata bayyanu woni jurnitoyeɗen ƴeewoyen beele ina laaɓi walla laaɓani ruttinti en koye gueɗal gongal to banggue e nder information woni ko wiyete la source en jii hadisaji ɗi ina waɗi ñawɗi ina waɗi gonɗuɗi ɗi ganduɗa ɗi ɓe so kaali e nder hadisa tan ina anda koko koni la source woni ruttorde nde eɗen gandi kala hadisu mo kalɗa mbiyata ko rawa المسلم روى البخاري ولا سويا ما قال أبو هريرة بيا الفرد وادون تقول أبو هريرة هذا أبو هريرة جنغاني أبو هريرة وأوين كونون غونغ غول ماكو تشلو غول ماكو أدني أن أندو دي واندي روتوارد وناسر ɗum kadi en jangi ɗum e nder diine men sabu ala hadise mo jiyeten mo wiyata haalide yo wonan ko kaari wi tawde ɗum ɗo hadisaji ɗini ko ni lelirat enen ne jogoɗen source jogade source noon ruttinti en koye kuulal gongal e nder jaayndiyaŋkaagal witegal la vérification de l'information walla ko wiyete le recoupement sa wiyama kabaru hunde kewi wuro naggam hade ma yaltinde kabaru o ƴeew holkisade e wonanɓema e wuro naggam ko ganduɗa toon walla ƴeewa juttorɗe goɗɗe to banggue cewɗe ɗe ganduɗa ɗe so tawi a yaltini kabaru o wonata kabaru penneteɗo saabu ɗum sa yaltini kabaru penneteɗo jibinoyti ko kalɗen ko ga ko nimsa te kala nde jaayndiyaŋke ari ha yetti nimsi ko haali ko so welama tawi ko bindannoɗo yo hel kotol makko so tawi o wonno koye micro yo hel solade makko ko natti hankadi yonde tuubnol gal ha ɗo ɗo tolniɗen eɗen jogui tawde ko kaari haalde ina wawi wonde gonga e nder radio ji men ha ɗo ɗo tolniɗen eɗen jogui e nder téléji men tawde ko télévision naggam haalide ina foti wawde wonde ɗum holko addanta ɗum ko gila ɗum ɓe goni ɗo ha joni soɓe mbaɗi duttorɗe mabɓe to banggue source recoupement de l'information ma ɓe mbaɗa ɗum no foti ni waɗirede ndeɓe puɗɗo wiide ɗum ɗo de kono kadi tawde ko kabaru o ina namdi andude beele ko ɗum goƴa yimɓeɓe beele ina nafa yimɓeɓe beele ko ɗum kesum wona heñade saabu eɗen gandi heñare holko ɗum addata e nder ɗen heñade e rokkude kabaru tawa a waɗani ko mbiɗen ko fata bayyanu woni recoupement a waɗani vérification de l'information ina heewi ko bonnata
ina heewi ko kañum fusata rendo ngo eɗen mbawi wiide e dabɓo enen jayndiyankoɓe ganden aduna keso mo guurɗen o ko aduna penale kewɗe ko aduna penale dewnetede e karalle kese ɗe ganduɗa ɗe wonno jirata ɗum wona gonga kona wawa yeddude saabu neɗɗo ina darna ni ina haalne taw wona kañum woni haal mbayel mbayen karallagal min tolnimo ɗo ina kalna neɗɗo ko haalani to banggue montage tolnimo ɗo ina ƴetta hoore neɗɗo waɗa e hoore neɗɗo goɗɗo eɗen jii image uji Donald Trump hen saji ne haala pulaar en gandi kam Donald Trump nanta pulaar ɗo tan ina foti en andinde wonde ndeke hakkilantagal e ƴoƴori innama aade andi wonde ɗum ɗo wonɓe ganduɗa ɓe ina mbawi wannude neɗɗo kala hunde won kadi ɓe ɗum jarani kala hunde e ɓuuri tengtude e o saaha mo guurɗen e nder leydi Sénégal e fitinaji gonɗi hen moni foof ina jogui ɓe ganduɗa ɓe ko des diffuseurs de rumeur woni ko wiyete nannanti eɗen gandi rumeur holko bonni e nder dine l'islam eɗen gandi wolde huuɗ holko rumeur aji gaddi hen e nde wiyete nelaɗo sallallahu alih w sallam maayi gam ustude doole julɓe ɓe gam ɓe hankkadi mbaɗ découragé tawde nelaɗo sallallahu alih w sallam maayi kadi hankkadi sako Allah kante ɗum gonɗi eɗen gandi hefreɓe mbaɗi on ɗo ɗiɗo rumeur aji ha heɓe mbaɗi découragé kooti galleji ɓe en jii rumeur ko addi e seydina umul muminin e Aïcha mataw ni ene jeeyi sababuji jippugol oɗo aya so ɗum ala tawa ko nelanoɗo yo addoy impôt e wuuro julɓe artira impôt o yeehi yimɓeɓe ne belti e jaɓɓade ɗum nelaɗo mum gamorade nelaɗo sallallahu alih w sallam nan ara ƴettude impôt tan yimɓeɓe jalti gam jaɓɓademo tan o dogi o rutti to nelaɗo enen deɓɓe mbinɗen ɓe tuubiñi min deke tuubani ɓe murti saabu mi faye wuuro ngo tan ɗigguirñitiyeɓe ɓe mbima ɓe mbarami ayi on enen gandi ko ɗum jibine ɗon eɗen gandi Aïcha muminen eɗen gandi holko tuuma jina holko rewi ɗon ko rumeur holko rewi ɗon ko manipulation wadde eɗen paaɓi oɗo yonto kesa mo garden ko yonto rumeur ko yonto manipulation te e nder aduna o hande ina waɗi service aji spécial taw ala ko darni ɗumen so wona sarde nannanti e wadde manipulé ɓen ɗon ɓe liɓi laamuji ɓe bonni diine e ɓuuri kewɗe bonni diine o ɓe bonni ɗum ha boni to Makka to Arabie Saoudite to Iran e nokkuji gowɗi to Irak service aji spécial taw woni ɗumen ɗo tan ko sarde rumeur gam bonnande ɓe wona to diine wona to fannuji goɗɗi wadde en paami hande dadde ina saɗi dadde foof noon e sadde in jaa ya ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi nabayi fatabayyanu tan dandate wadde feere tan ha laɓɓikino ha laaɓa jaa e nder l'islam kadi holliri en kabaru gonɗugol gonga mo kalɗen nane o ina addana en kadi haalde ko faati e hakke innama aade noon jiɗɗen haalde ɗon ko huutot onon darnuɓe radioji ɓe onon gollinoɓe sukaɓe ɓe yon paam ko nelaɗo sallallahu alih w sallam wi en sa gollini neɗɗo haade war ñeende makko yorde wat feere joɓama sukaɓe men foof ko waɗateɓe exploité hande e nder radioji e nder téléji e nder nokkuji goɗɗi te so ɗum dokkani sukaɓe mbawa jogade ndimago wawde wadde jikkuji ɗi mbiɗen ɗiya nunɗude gonɗude fewde hakima hikma o sagesse o neware nde wawa ɗum wadde tawa noon eɓe mbaɗe exploité e nder radioji ɗi ɗum ɗon noon ko haalande dendagal promoteur en darnoɓe radioji ɓe wotaɓe darnir radioji wadde propagande mabɓe politique tan eɓe kutoro sukaɓe ɓe saabu soɓe kutorimoɓe ha hankkadi dépassé watti jaggude e gudi tuuba woni henen so renaki tan hankkadi nattata wawde haalde ko poti ko haalde nde poti nde haalde ay nde poti nde haalde e poɗɗo haalde ari ni ko ɗon tonguirten ari ni gam uddude ari ni holliri en nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mayne deke kabaru wonde foti haalede kono kadi won poɗɗo ɗum haalde yimɓe fof ne gandi julɓe ina gandi
ina ganduno wonde nelaɗo ko maayowo sabu ko jomiraɗo wimbo innaka mayitun wa innahum mayitun an o ka maayo kamɓe fof koɓe hay kamɓene kayne koɓe maayoɓe sahabaɓe fof no gandi ɗum kono nde wiya nelaɗo maayi woodi biɗo kala biɗɗo no nelaɗo maayi mi heela woodi wiɓe noon kala biɗo nelaɗo maayi ɓe taƴa te de ɓe jangi ɓurade ɓe gandi ɗum firti mataw ko kabaru o dokkuɗo ɗum e nde mataw o rokkani ɗum e sahade foti nde rokkede walla taw wona poɗɗo rokkude ɗum o rokki ɗum islam no jangguina en kadi kabaru won tan poɗɗo rokkude ɗum wona belaɗo foof sara audio wona belaɗo foof sara vidéo wona belaɗo foof rokka kabaru won poɗɗo rokkude ɗum on ɗon ñawirteɗo janggo ɗum ɗon ko waɗi hol taƴɗo haala ka Aboubacry nde yalti nde naati nder urnimo wi aɗa wuuri aɗo ɓuuri a ruttima woni a maayi ni aɗa uuri e nder leydi men en tolnimo e yidde sernaɓe men ɗen cuusa wiide ceerno maayi ceerno ɗanimo hen sahaji ceerno ɗanimo a suusa wiide ceerno maayi o udditimo yesso ngo o wi a wuuri aɗa uuri amma yi aɗa wuuri o yalti pour wadde déclaration en gandi ɗum ɗo fof ko juɓɓudi kollirode wonde haala ndeke won poɗɗo haalde kono wonno foti haalde kono kadi e nder déclaration o wonno foti haaldirde holko waɗi yimɓe ngumi Aboubacry kanko woni siddiɗo kala ko nelaɗo wino o gonɗini wadde o gonɗinɗo kala nde yalti wi nelaɗo wayi ni en jaɓat man kana yabudu Muhammad inna Muhammad qad mat walakin man kana yabudullah inna Allah hayyun la yamut allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jarama no feewi Hamme Aamadu Lih en jettimo no feewi mo ganduɗa kam waɗanatno e ndeɗo yewtere jaayndiyaŋkaagal